derɗiraɓe hande bo weeti welni taw ɗo hettiri heɓa mi husidiri kuugal, miɗo yaha wakkere kuugal. Mbimi kadi fodde komi yetta toon mayɗo kadi mi finditina kadi mi yewta koɗo sala nder duniyaru. To kadi sungullaji ɓilli yimɓe on yi hande kam duniyaru kam ta ɗo nder duniyaru ka sungulla kadi timmata. To minin bo kadi wato min ɗo sukli ɗafta ko ƴakka, amma fu may kadi be ni may fu kadi min foti min ɗo yurna koɗo dogga nder totton, min laari koɗo dogga nder Afrique. Hande minin ha nder lesɗe Amérique bo min ɗo sukli be sungullaji goɗɗi. Ko mi nufi kam wato may ɗo hande ɗo kadi neɗɗo inneteɗo Donald Trump, kanko may ɗo laatake o lamɗo no wuro ɗo daga ko arti lamɗo gonɗo jotta ɗo. Kanko may ɗo kadi hande ɓe giɗi ɓe kiitowo mo fattude innetede Manhattan ha nder lesdi, ha nder wuro wiyetego New York. O wurtan hande kadi mi tammi hande na kam on o wurtata o waɗa nonde ɗo press mako, o yewtan kadi o fottan be ƴamoɓe, waɗa conférence de presse, o ƴama o yecca o wiyan min kadi to ha o wiyan yimɓe kadi ha yelika o tawi Donald Trump coupable na ko walla non coupable. To yimɓeji ɗuɗɗum bo ɗo numayo kadi Donald Trump kam hande mayɗo kadi kanko may o laatan président jo, wato mayɗo arduɗo Amérique arandejo mo ɓe yaari ɗum ha nder lesɗe mo ɓe yaari ɗum nder kiita kadi ko walla mo hiitama. On andi ɗo ɗo hunde on mawde kadi, wala arduɗo wala président jo wuro ngo fuu meeɗama hiitego, meeɗama wato mayɗo hiitego yarego ha nder kiita, hiitama e maɓɓama. To hande kadi to ɗo to ni may laatake kadi foti yo hande président Trump kadi wona kanko on kanko on premier président koma walla kanko on arduɗo arandejo ha nder tarihi Amérique fuu kadi mo yarama nder mo hiitama e nanggama. Ɗume on probléme e ƴamoɓe ƴaman kadi ɗume probléme ɗume Donald Trump kadi mari be himɓeji no inde maɓɓe ɗo, himɓeji New York walla kiitowo New York. Probléme kam mari ɗo ni Donald Trump, yeeso ko warta yeeso o nasta o heɓa laamu, oɗon no fija, oɗo waɗa pijirle ɗuɗɗe ha wakkere no inde maɓɓe ɗo Las Vegas en ɗo fijat ɓe ɓiɓɓe rewɓe. To on andi fijugo ɓiɓɓe rewɓe bo ɗo mari no wiyata ɗo bote muɗum a yoɓan prix a heɓa ɗo mari yo wato may ɗo ceede goɗɗe a tan yoɓugo yeeso. To surtout ma be wanguki mobgal rewɓe innetegal MeToo movement, MeToo ɗo bana wato may ɗo bana wigo min fuu. To mobgal ngal wanginama, rewɓe wangini ngal ha ɗo, kangal may ɗo ngal ɗo lincita kadi, ngal ɗo lincita kala debbo fuu to woodi neɗɗo mawɗo meeɗi yerɓugo ɗum heɓa waɗa haaje be muɗum, forsugo ɗum. To ngal ɗo encourage kadi koma ngal ɗo hiya, ngal ɗo wiya yo ngal ɗo waali ɓaawo rewɓe ɓen wurta wolwa wiya yo min fuu neɗɗo waynejo meeɗi hosugo meeɗi yerɓugo am heɓa min gaɗita haaje ɗon MeToo may to. Amma Donald Trump kanko na ɗum MeToo, debbo on mo walidi muɗum ɗo, debbo on wato may ɗo ɗum no wiyata ɗo rewɓeji on waɗoɓe filmeji pornographie ji ɗo, filmeji gaɗoji haaje, woodi filmeji feere filmeji haajeji ɗo. To debbo on may ɗo kañuma joneteɗo mi tammi Stormy Daniel ɗo, kanko ɗum debbo on fijo filmeji pornographie ɗo, kañum may on yake Trump ɗon no yake nder kaku Trump ɗon no lutti, Trump meeɗi waɗugo haaje be maako. Law may kadi hato yon probléme manga kam on andi waɗugo haaje kam na ɗum probléme manga. To law may probléme ka ha woni kam probléme je Trump ɗo ko tawi ko Trump ɗo habda be kiitoɓe New York kam, nde debbo on go nde mo ɓe gaɗiti haaje ɗo, nde Trump yiɗno ha wartugo heɓa ɗaftugo Trump ɗaftoyno laamu, nde Trump ɗaftoyno laamu, debbo on go o wurti. On andi rewɓe ma pat ɗum mafia on, pat ɗum jarginaku. Debbo on go o
wurtoy o wi'o yo no inde maɗo kadi nde Trump ɗaftoy waɗoy ɗaftugo laamu o wurtoy o wi'oy koma walla o hulni Trump o wi'o yo to a ɗafti laamu to a hokkayam ceede goɗɗe mi yeccan kujeji mi yeccan secret ji maɗa mi yeccan sirri meɗen wato mai kadi mi yeccan himɓeji mi wurtan waɗana conférence de presse mi yecca kadi kujeji ɗi en gaadino yaake yeeso ko a ɗaftaro laamu to ha to probléme woni kam ɗo fu ha jotta fu na wala probléme kadi ha ɗo ni may ɗo to ha probléme woni kam ha probléme woni kam nde debbo go hulni Trump ɗo Trump bo kanko ɗo o yiɗa hulugo mako yo tata sirri may wancita ɗo wanga ɗo o umroy avocat mako goɗɗo wato may ɗo defando walla no wiyata ɗo lawyer nde ɗo no wiyata ɓe avocat ɗo ɓe fulfulde kam an kam na avocat piyo kadi avocat ɗo ɗum himɓeji daroɓe ha kiita to ɓe faddoɓeji masibuji ha yeeso kiitoɓe to o umroy avocat mako yo yoɓa ceede de debbo go bordeljo ƴammuɗum mo ceede go o umri ɗum yoɓa amma no waɗi ɗum ɗo o signay o yiɗa yo ngam o yiɗi o acca no ɓe wiyanno ɗo o yiɗi o waɗa hunde may ɗo yo tata ko hunde feere ɗuɗɗa sans trust na ɓe wiyanno ɓe français go donc kanjum may ɗo no ceede ɗe o yoɓi ɗe avocat mako yoɓi no bordeljo go ceedeji may ɗo kanko o sali signugo contrat feere tata signugo mako contrat be inde mako kanko Donald Trump o umroy avocat mako yoɓa debbo bordeljo go tata yo ɗum wona yo ɗum sababu ngel tammi hollugo yo kanko may ɗo o waɗi affaire to hulugo ni may ɗo waɗi mo yo o wi avocat mako yo lesta o wi avocat mako yoɓa ceede ɗe be soyde contrat donc o signay contrat sam o waɗi ɗum sirri noon o wi avocat an kam en gaɗa ɗum yo bana e mumna guite o mumni guite noon wala signe feere wala hunde feere on nde hollata yo Donald Trump yoɓi e bordeljo go no waɗi ɗo o wi avocat mako yo an a itta ceede ɗe a yoɓa ceede je debbo ɗo 130,000 ɗum wato may ɗo $130,000 o wi a itta ceede ɗen a yoɓa amma yo min kam wala signe feere wala hunde feere nde hollata yo mi yoɓi mi yiɗa yo hunde feere mi yiɗa ɗerewol feere hollata yo signature min mi yoɓi to ɗo may ɗo yo ha nder lesdi ha nder wuro wiyetengo New York ɗo may ɗo yo ɗum illégal kadi ɗo may ɗo woɗa kamɓe ɓeɗo considéra woɗa ɗo ha ɗo ni ma on kadi jotta ka ɓe nangata mo ha ɗo ni may ɗo on jotta kam probléme ji tawi mo to hande ɓe moftoy kadi goɗɗoji New York ɗo kiito New York ɗo go moftoy dalilaji mako hujjaji mako ɗi hollata yo Donald Trump go wato may ɗo waɗi violation hunde ɗo de loi may ɗo to ɗo may o mofti o faggito kadi mi tammi hande ko jango banni may ɗo kadi o wurtan kadi ha conférence de presse na walla ha yeeso ƴamoɓe ko ha yeeso nder wuro o wiya ɓe yo kadi yelika o tawi oɗo may ɗo coupable na ko walla non coupable to ɗo may ɗo on ɗo dogga nder wuro ɗo kanjum ma on yi himɓeji tokkoɓe Trump ɗo sawti hande ɗo to ɓe Trump may fu a yi o waɗi Twitter na a Twitter kadi o windoy hande ha dow page mako ha dow no wiyata ɗo réseau ji social ɗo o wiyo kanko may fu oɗo tammini kadi ɓe tammi mo tawugo yo kanko may o coupable e ɓe tammi nangugo mo kanko may ɗo o umroy kadi tokkoɓe mo fu kadi gurta gaɗa manifestation ji gaɗa protest gaɗa manifestation je ɓe hulna oɗo ɗo may ɗo kiito may ɗo to ha toyi ɗume on hunde ɗo enen ka ko yaali en be nder haalaji ɗo Trump kiito mo hiito Trump ɗo ɗum ɓalejo on ɗum wato kiito may ɗo ɗum goɗɗo on ɓalejo ɗum ɓikkoy ɓalen on to ha ɗo ni may ɗo jotta kiito may nde o laatake o ɓalejo ɗo may ɗo wonan yo jotta ɗum on yi hunde may nasti haala hakkunde no wiyata ɗo probléme ji hakkunde hakkunde leƴƴi to ɗo may ɗo hande ɗo may ɗo ko mi yiɗi mi wolwa ɗo toon ɗo ɓalejo may ɗo yeeso seɗɗa ɗo on yi himɓeji supportoɓe Trump koma walla tokkuɓe Trump kamɓe may ɗo jotta ɓe joni ɓe fuɗɗi kadi ɓe fuɗɗan yo ɓe waɗa oɗo may ɗo noyde mako ɗo oɗo may ɗo supporto Trump kiitowo ɓalejo go ɓe fuɗɗan kadi ɓe ɗafta ɓe wonna yo
réputation makko ngam o yahoy ɓawo jagorɗo maɓɓe. On andi yo ha nder guro ɗo, ha nder gureji mawɗe baniɗo nder Amérique ɗo ɗum mafia on ɗo dogga. To on yi kadi balɗe ko tammi warugo ɗo kiitowo may ɗo kadi kanko may bo ɓe tammi kadi supportoɓe Trump kadi tammi maɓɓitoyi, on andi ɓeɗo mari kujeji salteji feere ni, ɓe tammi maɓɓitoyi yo malaffa mako koma walla ɓe maɓɓitan yo hunde ɗo mako, ɓe maɓɓitan ɗereji mako kadi ɓe maɓɓita ko wala hunde feere mawnde gelende o waɗi, kamɓe ɓe ɗaftan yo hunde yo nde waɗata yo tata o heɓa re-election. Ngam yo ɗo mafia manga on, ayi ɓe jaɓata e wonugo wala ko yaali ɓe bo oɗo may ɗo kanko may ɗo to hakkele to waɗay sa o dillan victime, ngam yo ko nasara ko démocrate en bana mako fuu ngam wonugo mako ɓalejo ɗo foti wallatamo yake feere. To exemple may ɗo ha wuro ngomin woni ɗo inde mago Chicago, arduɗo Chicago may ɗo debbo feere on kanko may ɗo ɓe jonta mo Lori Lightfoot. To Lori may ɗo kanko may ɗo andirama be satugo ha yeso conservateur en, yeso yimɓe rani en tokkuɓe Donald Trump. Yi kanko o andirama wala ko yaali mo, kanko daga nde o wari ma nde o jaɓi laamu ma kanko o waɗi déclaration yake feere manga, o wi no yo yimɓe directement o wurtoray sam, o wi yo min kam wala ko yaali am, mi yiɗama ko ƴamoɓe journaliste en rani en ma min mi hokkataɓe interview, mi waɗata interview ɓe journaliste en rani en, kam yo on yi kamɓe journaliste en bana ha Chicago ɗo gureji mawɗe bani ɗum compétition wato may ɗum no ɓeyta ɗum jilo ɓe gaɗata, jilo hakkude leƴƴi daneji be leƴƴi ɓaleji be leƴƴi goɗɗi feere himɓeji ɓe Asie en pat, himɓeji pat ɗo gaɗa jilo, ko moje fu ɗo yiɗi ɓayo kañum on mari ɗemgal muɗum, on kañum on mari hunde ɗo ɗemgal ko walla kañum on ma woni ɓurɗo mawnugo ha ɗo ni may. To jiloji may ɗo to debbo oɗo may ɗo debbo gouverneur jogo walla na gouverneur kadi mayo artuɗo nder wuro ɗo go, kanko ɗo may ɗo o warti yo kanko may on yo no indema maɗo, kanko may on yo mo kala républicain kala yimɓe conservateur en ɗo fu o warti kanko on yo but maɓɓe, kanko on yo wato mo ɓe botata nde waɗi ko waɗi waɗaka fu ɓe bota mo, ɓe wiya yo ɓe waɗi jotta on laara ɓe wiya mon yo ɓe wokata ɓe wiya Chicago criminalité ko ɗuɗi a Chicago ɗo, nana criminalité on, nana si criminalité ko on ɗuɗi, ɗum si kujeji politique on, ɗum ɗo ɗo maɗo heɓa ɓe jippina mo heɓa ɓe do'a laamu mako, ngam wi'ugo yo criminalité ɗuɗi ɗo bana huɗo yo arduɗo wuro ɗon may, donc ɓe wi'ugo o Chicago kam bana ɓe holla yo Chicago ka to aɗo yaha ɗo ni foti goɗɗo feere fiɗama. En andi bo Chicago may bo ngo wonayma nder top 10 ko ma ngo wonayma nder gure sappo arduɗe ha nder criminalité ko, amma ɓe gaɗi bani ɓe télévision ji maɓɓe bana wigo télévision chaîne ji maɓɓe télévision ji bana Fox News en momo en ɗo ɓe gaɗi propagande manga jotta hande élection primaire ko walla primary elections je sali ɗo, ayi kadi ɓe jaaloy mo ngam ɓe hawri fu, ngam fo démocrate en fu hawri ɓe jaɓi yo pewe je ɓe fewanta debbo go kanko may tan o warti hande victime, hande ɓe yiɗi haɓe yerɓa yo danejo feere on wara kadi kanko may o wara o arda wuro bana Chicago ɗo. To o laari bo noyon ɓe ɗon no gaɗa ɗo bo o laare bana jotta yaaki kujeji bana immigration ɗo, province ji ko walla state ji je woni ha wakkere frontiére ji ɗo bana Floride bana Texas ɗo, to ɓe adoyno immigrant en je nastoyno ɗo je nastoy walla be soyde ɗereji ɗo, ɓe ɗon no ada ɓe adoy ɓe ɓe sakkina ɓe ha state ji je ɓale en ɗo ardake har ton, bana jotta state bana Chicago laari nde goɗɗo yimɓe Texas adino illegal immigrant may nde ɓe adino ɓe sakkina ha ɓe wari ha ɓe sakkinono ɓe ha Chicago, ɓe sakkinono ɓe ha Washington DC, ɓe sakkinono ɓe ha New York. To nanon ma tan ɓe yahi ɓe adoy woɗɓe feere ma ɓe yahi ɓe sakkinoy ɓe ha dammugal saare vice président pays may ko walla ha dammugal saare oɗo arduɗo ɗiɗaɓo ha nder Amérique may fuu, ɗon vice président Kamala Harris ɗo, wato may ɓe ati ɗo may ɗo ɗum politique maɓɓe on, donc himɓeji ɓe pat ɓe ɗo andi na probléme may na ɗum probléme yo ɗum probléme may ɓuri probléme yo
division walla sendigo hakkunde ngam sendigo politique on ji probléme ɗum probléme laral on kamɓe to ɓe laari ɗo yimɓe conservateur ɗo to ɓe attaquan hunde ɗo maɓɓe no ɓe wiyata ɗo to ɓe yimɓeji no ɓe wiyata ɗo yimɓeji politique attaque maɓɓe politique ɗo pat ɓe habda ɓe attaque yimɓeji ha guureji guure na guure démocrate en fou ha guure tan de ɓaale en on ɗo ardi herton to ɓalejo to ɓe attaquima banni may bo to a wiya a wolwan a wiya a waɗan ɓe maɓɓe bo kamjum may so ɓe warta tan ɓe wartirama an kam yo yimɓeji ma ko ɓaale en may ma ɓe artata ɓe wañama ɓa jotta goɗɗo oɗo ɗo kiitowo New York ɗo on laari jotta Fox News en fuɗɗi waddugo yimɓeji ɓaale en ma ɓaale en ji hunde feere waɗi ɗum ha nder New York may ɓe wadda ɓe wiya a nda ɓeɗo victime oɗo may ɗo victime petty crime ɗo bana wigo criminalité hon peton ha nder New York donc jotta ko ɓe yiɗi wigo ɓe yiɗi ɓe sañja haala ɓe yiɗi wigo yo oɗo kam kanko o acci concentre go ha dow crime hon peton crime hon je ɗo ɓilla New York ɓe Chicago wari oɗo concentre dow Donald Trump donc kujeji may ɗo no ɓe wiyata ɗo intersectionality walla ɗo interrace and intersectionality kanjum may on ɗo dogga ha ɗo yimɓe donc kujeji may ɗo kanjum may on doggata ɓe wartira yo yimɓeji maɗa ma yo ngam kamɓe ɓeɗo jogi télé ɓeɗo jogi kujeji réseaux sociaux ji ɓeɗo jogini ɗo ɓe wartira yimɓeji ma wañama ɓe wara yimɓeji ma wañama ban jotta debbo ɗo ayi kanko kam debbo mo mayo hunde ɗo Chicago ɗo kanko d'abord oɗo mari probléme manga may kam kanko ɗo ɗum debbo kanko ɗum goɗɗo on yo oɗo o andirama yo kanko o lesbienne ɗo ɗum kujeji no ɓe wiyata ɓe fulfulde ɗo kadi mi tammi kujeji yo yimɓeji on ɓe jona ɓe gay yimɓeji on wato may ɗo debbo ɓe debbo hawrata gorko ɓe gorko hawrata ɓeɗo may ɗo ma ɓe jonata ɗum yimɓeji groupe wato moftirde mawde ɓeɗo mari moftirde wande mawde ɓe wiyata ɗum LGBTQ donc ɓeɗo may ɗo ɓeɗo ma debbo may ɗo kanko o ɗon nder mofre may ɗo kanko fu o goɗɗo on yo ɗum lesbienne ji on to wonugo mako lesbienne ɗo on andi yo ko ɓaale en ma wañan bana LGBTQ ɗo wato ɓaale en fu ɗo hulan ɓeɗo jogi jogɓe tinaji donc ɓe hulan kuje donc ɗo may ma ɗum ɗo gotel oɗo may ɗo gotel hollata yo kanko ɓaale en dogga ɓawo ton bo yo kadi warti a wari a takkimo ɓe haadanego yo kanko o perdi contrôle wuro mango bana Chicago ɗo criminalité ko ɓuuri so warta yo kanjum o do'imo o heɓay o heɓi manda gotel tan manda makko ɗiɗaɓo kam yahay donc wato may ɗo ɓe kanko o do'ama manda makko ɗiɗaɓo kam o do'ama donc ɗon koɗo sala ha nder wuro amin ɗo Donald Trump bo kadi kañum may bo hande en yiyan to ƴamoɓe ƴaman kadi jotta kam hande kam to Donald Trump kam tawama o kanko o ɗon coupable koma walla hunde ɗo indicted mi wiyata ɗo mbiya ple may ɗum to ɓe tawama o ayi ko waɗi ko hadanama may ɗo ɗum gonga on ɗo jotta ka ɗume o waɗata ɗume ɓe gaɗata mo kujeji ɗum wala ko ɓe gaɗata mo fu ɗum kujeji on tan wato may ɗo no wiyata ɗo ɗum kuko noon peton wala ko ɓe foti ɓe waɗama ayi kanko wodi hunde feere ɓe ɗon ha ɗo immunité ɗo bana wigo yo aɗon mari yo no ɓe wiyata ɗo difa aɗon mari hunde on défendatama immunité oɗon mari immunité wonugo ma ko lamɗo no leddi ɗo ɗo hokkamo kukon feere wodi kukon peton feere ɓe fota ɓe gaɗamo donc wato may ɗo to hakkilay ko ɓe tawi mo coupable ɗo ɗum hunde may pat ɓuray ɗum réputation ji mako tan wonata bana wigo no dignité mako on donc ɓe waɗan ɗum kujeji on propagande kujeji kukon peton ni ɓe gaɗatama amma ko ɓe tawi mo coupable ɗo ɓuray tan yo ɗum misdemeanor koma walla ɗum ɓe yettata ko yetti feloni wala ko ɓe foti waɗamo donc ɓe tawamo yo to ɓe tawi mo coupable indicted ɗo ɓuray tan ɓe gaɗa ɗum kujeji routine on feere ɓe waɗani ɓe hollamo kadi ha télévision oɗo yaha ɓe holla télévision oɗo nasta habal juge may ɗo habal kiita ɓawo ton kadi ɓe foti ɓe yaramo ha hunde ɗo ɓe yaramo ha no ɓe wiyata ɗum ɓawo ton kadi ɓe hosamo ɓe wiya ɓe yarimo ha hunde ɗo noyde maɗo ha sare prison ɓe hollamo kadi o filma photoji
photoji to a nasti prison ɗo a yiɓe filman photo on feere ni o filma photo on ɓawa ton kadi nini mayɗo ɓawa ton kam ɓurta be avocat mako ɗo immunité wonugo mako laatugo mako président jono ɗo wala ko waɗata mo amma wonde mayɗo réputation ji mako tan wonnata ngam oɗo ɗafta laamu iɗo ɗafta laamu ha hitande ha nder prochaine hunde ɗo hitande warore yaake warore yaake élection garojum ɗo ɗafta laamu ɗum kanjum tan wonnamo réputation wala hunde feere tokkuɓo ɗo may ma foti yimɓe feere ma ɗo yiye o ha nder waɗoɓe tafsiroɓe koma walla famoɓe ji politique ji may ɗo wiya o foti yo nangugo mo mayɗo foti hokkamo ma publicité feere manga foti waɗa yo kanko mayɗo foti waɗa yo kanko mayɗo foti waɗa yo hokkamo popularité ma foti waɗa yo ɗum hunde ɗo warta ɗum hunde on positif warta hunde on wato mayɗo wallitamo ha heɓugo laamu nga himɓeji makko wiya o systéme wari ɗo combata mo kanko o goɗɗo himɓe on jii kadi foti hunde ma wallitamo banni on ɗo kam koɗo sala nder duniyaru koɗo sala laɓɗum haala may bo kadi yimɓeji kitaji je ɗo tawa Donald Trump pat ɗum ɓale on ɗo hitamo ɗum hitoɓe ɓale on ngam ha New York oɗo mari DA New York may debbo ɗo ɗum ɓalejo kañum may ɗo ɗaftamo be haalaji fraude ji feere ha hunde ɗo ha New York may ha nder wuro New York nder quartier New York may feere walla nder fattude New York may feere wiyetede Manhattan bo ɗum derkejo ɓalejo ɗo kañum may on ɗo ɗaftamo heɓa hitamo to en jeeyi bo ha Atlanta bo debbo feere ɓalejo kañum may bo ɗo hitamo ɗo may bo ɗum fraude élection ji ngam yo yaake élection ji ɗo wino waɗino intimidation koma walla o yino o hulna himɓeji aynoɓe suɓuki o wiɗo o hulna ɓe gaɗamo o gaña ha wuro wiyetego ha Atlanta to ɗo may ɗo debbo moɗo ɗaftamo ɗo fu ɗum ɓalejo to dow ɗum ɓale noon hawri ɗo ɗafta Donald Trump ɗo may ɗo tokkoɓe Trump na kamɓe ɗo hunde may nawa ɓe ha ɓuri sembe ngam ɓe faɓɓay ɗon ɗo ɓale ɗum maccuɓe no on hande ɓale on wato ɗo nanga leader maɓɓe ɗo nanga leader maɓɓe ɗo may ɗo ɗum kujeji may on banni kujeji may on ɗo dogga to ɗo kam wakkere ɗo on ɗo dogga to enen ɓale en bana Cameroon bo bana enen ɓale en bo ɗo himɓe feere jaman ɗum yaali en ko yaali en kam ko famnata en ɗo kam anduki yo ɗo may ɗo hollata en anduki yo enen se en hawra jungo on kala ɓale ɗum nder guure to on wari to a wari nder guure mawɗe ma pindije ɗo bana New York ɗo on yaɗo ɗon may ɗo kala leƴƴi fu hawroy ha ɗo ni may ha Amérique kadi mi wiyata ha leddi Amérique may ma ɗum ɗo be leƴƴi duniyaru fu ɗo hawroy to bana to a wari ha nder guureji mawɗe bana New York walla Chicago ko Los Angeles ɗo bo ha totton may a tawata wato may ɗo melting pot je ɓe wiyata ɗo ha totton a tawata wato may ɗo diversité ji himɓeji leƴƴiji duniyaru fu a tawan ɗum ton a tawan wato may ɗum ton to ɗume on jotta kam ɗume on to ha yehi nokkuje baniɗo bo ɗume on waɗata noy on jotta kam heɓa a hisirata non a hisata fu sina to aɗo mari himɓe aɗo mari on hawri on ɗo mari union on ɗo mari on moftoy be himɓeji moɗon banni on tan a hisirta a hisuki ma fu se a mofta on be himɓeji on no himɓeji ɓe wuro ma ban jotta o to a wari aɗo ni a tawan yo ha nder New York may ko ha nder Chicago ɗo a tawan yo China tawan wuro don saka wuro a tawa ɓe wiyama ɗo fattude chinois en donc ha totton ɗo to a yahi totton a tawa defuki ɓe ñamdu chinois en culture pat ɗum chinois en momoy pat ɗum chinois en koma walla aya tawa mexicain quartier mexicain en koma walla aya tawa wato may ɗo yimɓe ɓe Allemagne en kamɓe bo ɓeɗo jogui nokkure feere donc hunde may ɗo ko yiɗi wi ko to ayi to en jeeya to en hotoy nder guureji mawɗe banniɗo en wurtata fuu sina en ɗo hawri jungo be jungo to en mbiyan en yaha en waɗa yo no wiyata en ɗo suuka tan banniɗo wala wurtugo to ɗo on wato may ɗo ɗo ma on ko famete kadi ha koɗo dogga ha nder politique ji duniyaru enta himɓeji feere ɗon ha himɓeji feere wiya ko yaali men hana démocrate en woɗayni wala goɗɗo boɗɗum fuu amma jotta kam no larata ɗo ayi sankitiggo hunde ɗo sembe meɗen nafata hen komi yiɗi wigo wato toon komi yiɗi wigo yo
Ai to himɓe ji feere wiya wa démocrate en woɗay, républicain en kanko ndikka jotta o yaha yawgo ha républicain en ayi démocrate en kamɓe woɗay, ɓeɗo waɗa fasikaji, ɓe woɗay, amma kamɓe ɓe alal ko hunde ɗo alal ngalli ɓe waɗan mo nafikare noyi komi yiɗi wigo banni. ɓeɗo mari ɓeɗo andi yo ɓeɗo mari haji noir en, to ɓeɗo andi yo ɓe reconnaissance ɗo ɓe jonta lobby jotta ani si en fama on ko mojo fu si en anda noyi lobby ɗo huwira. To lobby ɗo ɗum marugo yo na goɗɗo yiɗi ma, ban jotta yahuda en ɗo mari lobby maɓɓe haɗo haɓe kala gouvernement wari fu ɗo huwina ɓe ɗo. To on tan mo jotta kam ɗum yiɗugo yahuda en na yiɗugo yahuda en ɓe pat na ɓe yiɗa yahuda en ha ɗoni mai ɗo neɓi neɓai fu on ɗo yiya rane en mai fu ɓe ɗo yaha ha julurde ha nokkuje juluki yahuda en ɓe ɗo yaha fiɗa mbara yahuda en, ngam faɓɓai ɗo ɗon ɗo yahuda en fu kamɓe fu ɓe yiɗaka no ha nder leddi Amérique mai yayi. Donc lobby ji ɗo turn right onto North Kingsbury Street, then turn left. Lobby ji ɗo ɗum ɗo wallita no ɓe wiyata ɗo lobby ji ɗo kanjuma on yiɗama. To enen bo noir en ɗo min ka komi laari ka noir en bo lobby manga je en mari ɗo ɗum hunde ɗo on Amazon go. Lobby manga noir mari ɗo ha nder leddi ɗo ɗum lobby ha wakkere démocrate non. Ɗo mai on tan en mari, en wala hunde feere sam. Yawwa to video kam mi yiɗi ngel waylde ngel warata banni. Yawwa banni on kadi. Yawwa ɗo mai on kadi komi yiɗi mi wiya kam yo républicain en kamɓe ɓeɗo mari haje ɓe sanja yo ɓe sanja ko ɓe iri ɓe sanja kujeji ko ɓe iri irti pat yimɓe tokkuɓe ɓe fu kamɓe na ɗum hunde feere on ɓe tokki, ɗum tokkuɓe fu ɗum hunde ɗo message maɓɓe ko waɗi ɓeɗo tokka Donald Trump ɗo ɓeɗo mari hunde kujeji feere on, kujeji mai ɗo kujeji mai minoritaire en ko walla leƴƴi ɓurɗi famdugo ɗuɗɗum jaɓata kujeji ko ɓe aƴata mai, kanjum waɗi kanjum probléme maɓɓe. Donc bana ya to lobby ji, to en ɗo mari lobby ji ha ɗo ni ɗo bo hande en yotti zamanuru mawndu. To enen africain je woni Afrique ɗo enen jotta en foti en hawra be noir en je ɗo mari lobby ji mai mawɗi mai herɗo ni ha nder duniyaru ndu. To kamɓe mai ɗo ɓe foti ɓe wallita en kadi, ɓe foti ɓe waɗa ɓe wallita en ɓe français en comme walla européen itta jungo dow meɗen ha nder leddi Afrique ɗo fu se ɗo fu foti en larira hunde mai, to en larira hunde mai ni fu boɗɗum. Yawwa kadi ɗo mai kadi hande bo kadi mi yiɗi mi wolwana en